السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والدفي، وسلمني اللهم يا ربي واحمني، وخذ بيدي وامن وجد وتعطفي. ثم أما بعد، قال العارف بالله تعالى السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله سيدي أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان والسلام. بند سيدي تال بند رابي تدو بهديبه. بسم الله مودن درس صحيح البخاري immorade jama quba jama ceerno meɗen e jinnajo meɗen e jinnaɗo meɗen e moƴƴo meɗen ceerno abal qasim kan hafizahullahu taala. eɗen janga sahihul bukhari en puɗɗi sahihul bukhari eɗen janga at-tajridu sarih li ahadith al-jami' as-sahih lil imam az-zabidi. eɗen jaare hadith battowo jeeɗiɗi. hadis battowo jeeɗiɗi o wa anhu mbiɗen habara kadi ko ga ibnu abbas. hadis o ene juuti ha no fewi, en mbaɗi hen joni ene wona fonde jonɗe joyi. hadis o habri ɗum ko ibnu abbas wi narri ko abou sufyan ibnu harbin. abou sufyan ibnu harbin haalanimo kanko ibnu abbas. holko abou sufyan haalanimo? abou sufyan wi kañum nde wonno e keferagal nde haɓanno e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam fergo ne yaare duuɓi 6 kaldigal waɗino hakkude hefereɓe e julɓe yo wolde acce fodde duuɓi 10. e nder ɗen ɗon duuɓi 10 fergo ene yaare duuɓi 6. abou sufiyana immi makka nde wonno kulhuli natti wodde hare deeƴi. o immi makka o yehi sham, omo wonde wondiɓe makko aɓe mbaɗa julankagal. ɓe mbayri aɓe e nder sham. nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ne wiye dihiyatul kalbi ari addi ɓatake nelaɗo allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam hokki mawɗo busra yo hokku hiraqlu mo ganduɗa ko mawɗo rome naɓe, ko mawɗo européen en, ko annasara en laamino sham. bataki o naati e jungo hiraqlu nde hippiti batako o wiya ko won arabe goɗɗo ene nodditi arabagal, ene nodditi annabagal. nden ɗo o wiyama ko arabe tan, o wi koreji makko ne sham ɗo ma walla koreji makko ngala sham ɗo. ɓe mbi aywa won arɓe ɗo de ne mbaɗa julankagal. o wi jeehe gaddanoye kam ɓen ɗon. ɓe jeehi ɓe gaddoye abou sufiyana e wondiɓe muɗum. nden nde ɓe gari ɓe gaddama to hiraqlu ko tubakoɓe tubaki ene seeɗi hakkille ha no fewi. omo yiɗi namnade belama o yenane on sayi ko nelaɗo ma walla wona nelaɗo. holno o waɗi? o wi wone mon jiiduɗo e makko ma walla ala jiiduɗo e makko. hol fo ɓurɗo ɓallade mo asko? abou sufiyana wi min ɓuuri ɓallade mo asko. o wi an ɓurɗo ɓallade mo asko o, jooɗo yeesam ɗo. onon arabeɓe heddiɓe ɓe jooɗoɗe caggal to. mbeɗi jogori namnade mo namne. so haali gonga deƴƴi, kono so feni tan
cuute juuɗe moɗon o yiyata moɗon o andata pennuɗomo o ɗum koye ƴoƴere tubakoɓe jeeya mbiɗa jogori namnademo beelama mi yenane nelaɗo o sone woodima walla woodani holno namnortumomi kanko ɓuuri jiidude on kanko ɓuuri andude on kanko yo jooɗo yeesam ɗo onon heddiɓe ɓe jooɗuɗe caggal makko to mi namnomo so feni tan cuute juuɗe moɗon mi anda ko penɗo o fuɗɗi namnade Abou Soufiane o wi on dambe mun holno waye moɗon ko joom asko koye suudu mawdu o iwima walla wona e suudu mawdu o iwi o wi koye suudu mawdu o iwi omo fenannoma walla o fenata o wi o fenata omo jamfotanoma walla o jamfotako o wi o jamfotako won babiraɓe makko meɗnoɗo wonde laamu ma walla meeɗano wonde laamu hay goto meeɗano wonde laamu ɗo e babiraɓe makko won meɗɗo nodditade annabagal e leñol makko ma walla hay goto meeɗa nodditade hay goto meeɗa o namnimo namde 1 nden nde o namnima namde 1 ɗe o wi holko o wurtata moɗon e muɗum holko o yamirta moon o wi omo yamira amin yomin juul yomin jokku enɗam yomin kaal gonga yomin curo yomin ceeno Abou Soufiane Hiraqlu wi Abou Soufiane min mbeɗe anduno ko jaltowo o jabti namde ɗe fof mi namdimama hunde manire ɗum ko hunde manire mi namdimama hunde manire ɗum ko hunde manire mi namdimama hunde manire ɗum ko hunde manire so tawi tan kono kaalirɗani woniri ni min laami Cham kono laamu makko maw fool mon onon arabeɓe ɓe laamu makko ara ha yetto to pelam ɗe dari ɗo nden nde Abou Soufiane haalanama ngol ɗo konngol nden nde Hiraqlu haali ngol ɗo konngol wi laamu makko ma yetto ɗo Hiraqlu wi min sinno mbeɗe anduno mbeɗe wawi yettademo mi waɗanno feere fof hami yettoyomo somi yettimomo mi ɓoroto e laamami he ha laaɓa mi wonta liggotoɗo makko mi semba koyɗe makko mi loota juuɗe makko mi wonta gollowo makko sinno mi andino mbeɗe wawi yettademo nden nde Abou Soufiane nani ngol ɗo konngol Hiraqlu haali ngol ɗo konngol wi ene yiɗi wonde liggantoɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe o wondi e chrétien heddiɓe ɓe ɓen lawurimo gone dukde daaɗe ɓamti Abou Soufiane en jaltina Abou Soufiane en jaltinama ko waɗi toon caggal ɗum ɗon Abou Soufiane anda joni noon Abou Soufiane nde yaltinande ɗon windande meɗen haɗno ɗon ɓamtaten hande o wi fa ukhrijna minen min jaltina Abou Soufiane wi min jaltina fa qultu ndende min jaltinde mino e arabeɓe addanoɓe ɓe fa qultu mbiyammi li ashabi wondiɓame arabeɓe ɓe mbimi laqad me wondi amira mawni amru fiyaku ibnu abi kabshata gorko mo cowiranmi ibnu abi kabshata ko nelaɗo Allah o fanditi hen nelaɗo Allah mamiraɓe muɗum goto ene wiye Abou Kabshata o wi ɓi ibnu abi kabsata fiyaku mun o mawni ha no feewi ɗum ɗon ko e famɗingol arabeɓe soɓe malla neɗɗo fulɓe mbiyata mallude ɓe kalata inde mamma gandaɗo o ɓe kalata e mamiraɗe maɗa komo andaka ibnu abi kabsata Abou Kabsata ko e goto e mamiraɓe nelaɗo Allah to banggal yummiraɗo on mamiraɗo andaka o wi ɓi ibnu abi kabsata o fiyaku makko mawni ha no feewi o wiyatamo ibnu abdil muttalibi so wimo ibnu abdil muttalibi o mawnini o yiɗi ko famɗindemo non ɓe malliranno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe mbiyata mo ko ibnu abi kabshata laqad amira mi wondi mawni ibnu amru fiyaku ibnu abi kabshata cowirteɗo ibnu abi kabshata woni nelaɗo Allah innahu ganda nelaɗo Allah o hande fiyaku makko yettima wonde kanko yakhafuhu ene hulamo maliku hay lamɗo banil asfari ɓiɓɓe soyɗuɓe woni romnaɓe hay ɓiɓɓe romnaɓe lamɗo mun en hulimo ene wiya ene natoya e diine makko ene wonta liggantoɗomo ganno nde fiyaku makko o mawni Abou Soufiane wi fama ziltumi serani muuqinan gila ñande hen mbeɗi yenana annahu wonde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sa yazharu ko jogorɗo folde ko jogorɗo jaalade hatta adkhala Allahu alayya al islam ha Allah nanni l'islamagal e ɓerdam kono gila ñande ngoɗo duko waɗi mi yi Hiraqlu ene ɗamino yo won liggantoɗo nelaɗo Allah mi andi minen arabe ɓe kay ko polowo amin haala darima ɗon hande windande men nde jewte ene nattodira haala darima ɗon qissa mo jahannoɗene mun o gasi joni Abou Soufiane ene jangto qissa goɗɗo Abou Soufiane wi wa kana ibnu naɗuri gorko ene wodno ene wiye ibnu naɗuri habirirama biɗɗa'i ibnu naɗuri habirirama bizzai ene wiye ibnu nazuri ene wiye ibnu naɗuri firtata e ɗemgal arabeɓe ko ɓi demowo kanko o wona demowo di kono bam makko ko demowo
wa kana latinoma ibnu naɗuri ɓi demowo sahibu iliya on ɓi demowo o wona neɗɗo ɓolo mo narrumi qissa mo jogormi haalde o narrumi ko gorko ene wiya ibnu naɗuri o kañum laamino baytul maqdis hiraqlu en jeeyi sham kono noon ɓe lomtinno toon ko ibnu naɗuri wa kana ibnu naɗuri laatinoma sahiba iliya ñande hen kanko laami baytul maqdisi wa hiraqla ko sehil mun hiraqla ha no feewi hiraqlu halfinimo laamu baytul maqdisi o laatinoma sugufan ko mawɗo e seeremɓe annasara en kanko ibnu naɗuri o ko lamɗo ko ceernajo e nder chrétien yagal he e nder annasara yagal he ala nasara shami e dow annasara sham fof laatinoma ibnu naɗuri o yuhaddisu ene yewtanami mino abi sufyana ibnu naɗuri narrumi o wi anna hiraqla wonde hiraqlu hina qadima ndende o ari iliya a baytul maqdisi hiraqlu arino baytul maqdisi ndende o ari o jippima ibnu naɗuri asbaha o fini ñalawma goto asbaha o fini yawman ñalawma goto habisa nafsi fittanu makko ndu ene haaɗi hiraqlu meeɗi finde ene ari baytul maqdisi o fini tan omo haaɗi fittanu ndu ene soɓi ene haaɗi fa qala lahu badu baɗarigatihi yoga e almuɓɓe makko mbimo baɗarigatu ko rewoɓe e mompere so mompere o iwi ɗon mawɗo annasara en iwi ɗon sukkoɓe e makko ɓe ɓen mbiyete baɗarigatu almuɓɓe sawdiɓe mo ɓen mbimo qad istankarna hay ataka ande hande amin payti mbaadi maɗa ande hande a foccaki ha no fewi o fini omo haaɓi seeremɓe ɓe o wondi ɓe mbimo ande min keftinanima hande min ganditani mbaadi maɗa a ala e sago hoore maɗa qala ibnu naɗuri jangtotoɗo o ɓeydi hen o wi wa kana hiraqlu gandon hiraqlu laatinoma hazza an ko wage woni gandowo gande birniɗe gandowo gande koode en gande leɗɗe en gande ha joni ramli en ɓen mbiyete hazza u wa kana hiraqlu laatinoma hazza an ko wage yanzuru omo ndaara fin nujumi e koode oɗo hadis tindini gandal koode ene woodi alislamagal saɗaki ɗum ɗon islam yeddani gandal koode ene woodi heddi ko islam haɗi gandal koode nde wonno noddata koko moƴƴani neɗɗo jooɗoto ndaara koode yiye hen hundeji an rafi mo gonduɗa o ko kaari adde ma rafi o an ɓiye gonɗo toon o sarenaki ko barowoma an sarenaki joom suudu ma o ko ñamminowoma posone ɗum ɗon moƴƴani e yimɓe islam haɗi ɗum ɗon kono firtani gandal ngal wodani de gandal ngal ene woodi tigi ko wiyete koode ko gandal mun ene woodi tigi ko wiyete ramlu ko diidoɓe jaarede ɓe e leydi ɓe gandal mun ene woodi tigi annabi ne haali ɗum e hadis sahih muslim kana nabiyyun min al anbiya yahuddu ramla faman wafaqa khaddahu fazaka annabi idrisa annabi ene wodno mo ene diidanno ramlu heddoto ko bawɗo diddeno diidiri ni on hawra e sawabu emo wawa diddeno diidiri ni sa joɗodima e anduɓe ramli anda ramli o ko gonga tigi aɓe kaala hunde foof noɓe kaari ni kadi firtotako kono noon ko islam ene haɗi gandal ngal nde wonno moƴƴani e ɓikkon adama addata ko fitine ana rafama ari a namnima wiyama ko kaari waɗema rafi o aɗa andi caɗele ngari aɗa golla ronki udditede wiya ko kaari golluma en ɗamuji taƴi ɓiye gorko o sarenaki ko on jogori wardema yimɓe mbawa wurde ɗum ɗon gandal ngal so ene woodi nisamul kawni o foccotako nden noon alislamagal haɗi gandal ngal firtani gandal ngal ko fenade de annabi wi kasabal munajjimuna walaw sadaku yimɓe daroɓe koode ɓe koɓe kalata ko gonga de kono noon koɓe peni hay sinno ɓe kaali gonga koɓe kalata ko ene woodi kono noon ɓe peni hay sinno ɓe kaali gonga kadi ene teska kala kuccuɗo e ɗen ɗon gande jomum hewani wonde hay hunde diiɗo ramli ene haalana yimɓe o jomum wattinta e battane moƴƴi ƴeewowo koode ene haalana yimɓe o wattinta e battane moƴƴe wona gande barkinɗe ko gande ɗe ganduɗa ala ko naftatama hay hunde ɓeydata limanagal maɗa ɓeydata dewal maɗa Allah ɓeydanta alsilamagal maɗa ala ko a jooɗima tan aɗa bonna hakkude yimɓe aɗa haala ko wirni islam en haɗi gande ɗe
wa kana hiraqlu latinoma hazza'an ko wage yanzuru omo ndara fi nujumi e koode fa qala lahum o wiɓe hina saaluhu nde ɓe namnimo ɓe mbi minen amin paytuma hande nde o wiɓe inni ra'aytu laylata min mi yi hanki jamma hina nazartu fi nujumi nde darmi koode nde anna malikal khitani wonde laamɗo leñol duhnowol sukaɓe muɗum qad zahara laamu mum koko feeñi hanki mi hollama leñol ene woode dow leydi ndi mi anda leñol ngol de kono aɓe duhna sukaɓe maɓɓe ɓe dokkama laamu maɓɓe koko jogori feeñde faman yahtatinu onon kam hol duunowo sukaɓe muɗum min hasihi l ummati e ɗiɗo leƴƴi catiɗi mi ɗoyete qaalu ɓe mbimo e nder laamu maɗa laysa yahtatinu hay goto duunata sukaɓe mum illa l yahudu sana yahudiyankoɓe ɓenno ko yimɓe naskaɓe fala yuhimmannaka sha'nuhum alhaali ɓen woto woƴe waktub aɗa andi no mbatta windu batakuji e letteruji ila madaini fewde e gure mawɗe mulkika laamu maɗa fa yaktulu jamiraɓe mbara man fihim kala gonɗo e maɓɓe minal yahudi e yahudiyankoɓe fa baynama hum qissa goɗɗo kadi nani ɓamta mbiɗen hande qissaji nattodirat en gayni qissa lombinoɗo hakkude o qissa goɗɗo nani ɓamta fa baynama hum ala amrihim ayi e nder koɓe gone on ɗon alhaali hiraqlu ene woƴa hollama arabeɓe ne jogori dañde laamu leñol duunowol sukaɓe mum ene jogori dañde laamu mum en feeñi ko e nder hiraqlu ko wonno e ɗum ɗon utiya hiraqlu bi rajulin tan ha gorko addana hiraqlu addana gorko on gorko arsala bihi maliku ghassana lamɗo leñol ghassana neli on ɗon gorko woni mo kalnoɗen toyete azimu busra en mbino azimu busra ko on hokka lettere dihiya hokki ɗum lettere yo hokku hiraqlu e nder ɗum ɗon lettere o are hiraqlu o addana gorko o yuhbiru dihiya o habrimo an habari ga habaruji rasulillahi nelaɗo allah sallllahu alih w sallam falamma stahbarahu hiraqlu ndende hiraqlu naminimomo ha faami e makko habaruji nelaɗo allah qala hiraqlu wi ishabu nawemo kanko arabe o fanzuru ƴeewonmo a muhtatinun huwa mate omo duuna am laama walla o duunaka fa nazaru ilayhi ɓe daarimo fa haddasuhu ɓe ngari ɓe kaalani hiraqlu annahu wonde kanko arabe o muhtatinun ko duunaɗo ɓe tawi omo duuna wa salahu hiraqlu namnimo kanko dihiya anil arabi ga arabeɓe fa qala o wi hiraqlu hum ay arabeɓe yahtatinuna aɓe duuna sukaɓe maɓɓe fa qala hiraqlu wi eywa bone waɗi haza maliku hasihi l ummati ko oɗo nodditiɗo annabagal o oɗo tigi woni lamɗo ngol ɗo leñol qad zahara laamu makko feeñi hoodere makko feeñi summa kataba hiraqlu ɗon windande meɗen haɗata hande wa sallllahu wa sallama wa baraka ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin deften hen قال أبو سفيان وي وأخرجنا من جلتنا فقلت لأصحابي بيمي ونديبا لقد مي وندي أمير موني أمر فياك ابن أبي كبشة غوركم وشويرتين ابن أبي كبشة وني نلادو الله صلى الله عليه وسلم إنه غندا كانكو يخافه أن هلمو ملك لامدو بني الأسفري ويتابع بني الأسفري وني روم نابي كولير مابي كنون وي توبا كوبي أبو سفيان وي فما زلت مسيراني موغنا بدي يننا أنه وند كانكو سيظهر ما أفين ما أفول حتى أدخل الله علي الإسلام ها الله ناني أم الإسلام قال haala darima ɗon yewtere wonde ene ɓamta wa kana ibnu naɗuri laatinoma gorko ene wiye ibnu naɗuri sahiba iliya on laamino iliya to bange hiraqlu ko kanko laaminno iliya wa hiraqla ko sehil mun hiraqlu o wonno suɓuffan kadi ko mawɗo ko e seeremɓe an nasara en o jeeya ala nasara shami en fof kanko hettuno yeeso yuhaddisu on ene yewtanno on jangtani abou soufiana o jangtani abou soufiana anna hiraqla wonde hiraqlu hina qadima ndende o ari iliya asbaha o meeɗi finde yawman gotel ñalaaɗi khabisan nafsi fittanu makko ene haaɗi fa qala lahu badu baɗariɓetihi yoga e almuɓɓe makko mbimo qad istankarna minen nde amin payti hay ataka mbaadi maɗa qala ibnu naɗuri jangtantoɗo abi soufiana o wi wa kana hiraqlu laatinoma hazza an ko wage yanzuru omo ndaara fin nujumi e koode
faqala lahum o wiyani ɓe hina saluhu ndende ɓe namnimomo ɓe mbimo amin payti alhaali maɗa hoko gonduɗa o wiɓe inni ra'aytu min mi yii allaylata jamma hanke woni keeñe hina nazartu ndende mi daari fin nujumi e koode mi yii anna malikal khitani wonde laamɗo leñol duunowol sukaɓe muɗum ɓad zahara laamu muɗum feeñi faman yahtatinu on kam onon kam hol duunowo sukaɓe muɗum min hasihi l ummati e ngol ɗo leñol qaaluɓe mbimo e nder ko laamiɗa ko laysa yahtatinu hay goto duunata sukaɓe muɗum illa l yahudu sana yahudiyankoɓe fala yuhimmannaka woto woƴe sha'nuhum alhaali maɓɓe waktubi windu ila madaini fewde e gure mawɗe mulkika laamu maɗa fa yabtuluɓe mbara man fihim kala gonɗo e maɓɓe minal yahudi e yahudiyankoɓe haala darima ɗon issa goɗɗo ene ɓamta fa baynama hum ala amrihim e nder koɓe gone ɗum ɗon ɓernde fi annene hiraqlu ene metti o hoyɗi ndo o yii e koode wonde laamu maɓɓe koko bonata e nder ko wone ɗum ɗon ko utiya hiraqlu bi rajulin hiraqlu addana gorko on gorko arsala bihi maliku gassana ko laamɗo gassana mo kalnoɗen toyete azimu busra o on neli gorko o yukhbiru ene habra an khabari ga khabaruji rasulillahi nelaɗo allah sallllahu alih wa sallam falamma stahbarahu hiraqlu ndende hiraqlu humpiti momo namni momo qala hiraqlu wi ishabu nawemo fanzuru ƴeewon a muhtatinun huwa mate omo duuna am lama walla ala fa nazaru ilayhi ɓe ƴeewimo fa haddasuhu ɓe ngari ɓe jewtani hiraqlu annahu wonde kanko gorko o muhtatinun ko duunaɗo wa salahu hiraqlu namnimo anil arabi ga arabeɓe fa qala o wi hum yahtatinuna arabeɓe enen duuna sukaɓe mum fa qala hiraqlu wi haza ay ɗum ɗo ko jiiɗa ko oɗo noddittoɗo annabagal o maliku hadihi l ummati oɗo woni laamɗo ngol ɗo leñol qad zahara foodere makko foyre makko e hoodere makko feeñi yaynima ɗon windande meɗen haɗata hande wa sallllahu wa sallama wa baraka ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد